assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV debbo e gorko suka e moɗo moni kala mon salminama inde manama e ƴettode caggal yettede Allah joom baɗe bawɗe lamdo lamɓe lamaɓe mujjomo heppani saaha goto juule e ñalaɗo mum ɓurnade windede bajjo Aminata Bammun Farmata Bintou ya Rasulullahi tokaram e natigal helfamin dine aden doni ɓe ñaguimo duwaw en jetti jinnaɓe ne tawno ko bobo junani hen yettude jinnaɓe mum en jetti kala gollotoɓe Piindi TV ardiɓe kala hande noon so ndi ɗum ma wor ko haqqillaji ɗi o jiiɗe jawdi machallah nde tawno ko Renndo men wiya ko émission mo Renndo men hande ari yirlade nde tawno o saaha so wiyama gojo Renndo ngo kala wona so wona julde taske nde tawno kala biɗo julde taske wiya jawdi machallah won galleji kewɗi hande jawdi taske fusi galle ɗum noon baba galleji kewɗi hande donki ɗanade kono noon yumma galle en kala no mbiye ƴewne gawɗi mawɗi machallah saabi tigui noon garden yillade ko ganduɗa ko woni daral seras ɗo e ko ganduɗa ko woni to Yara gam noon ƴewde jawdi ɗo to tolni e prix ɗi kala mamin jillo ko ganduɗa ko woni président daral o mamin jaa kadi e wodɓe Fouta joom mouvement ko sa mamin jaa e makko konko nene gandi omo dille ko ganduɗa ko woni jeeygu jawdi kono bammen kadi Salif Sow kadi mo yirle ko surprise mbanmi ɓe tinanima lan ara ɗum noon min natan tan min ƴeewa holto ɓe ketti e yeeyoɓe sodoɓe julaji ha tefankoɓe a saaha holto jawdi colni ko joni joni wonata e émission men Renndo men Hamadi Gainago, Hamadi Gaina. Hamadi Gainago. bandiraɓe no wirnomi fuddorde tan amin ɗo e daral Sotiba mo Yara ala ko addi men ɗo so wona ƴewde noon tefenkoɓe julaɗi kon kadi soɗoɓe jawdi o saaha nde tawno goƴaji Renndo ngo kala o saaha noon ko jawdi taske saabi kucciɗen e bammen Salif Sow mo ganduɗa konko rewe e président Mamadou Talla président mo ganduɗa konko tigui ardi ɗo kala gaɗinako ɗo e forage o nde tawno en kalde makko téléphone noon o hokki yamirode so tawi tan en kalde bammen Salif ene wonde Fouta ene wayi noon ɓe kaale inde daral ngal foof ɗum noon e Lamine Diallo kadi nanɗo jooɗi konko woni président sukaɓe kala wonɓe ɗo e daral ngal ɗum noon min tottama konngol toon o salmidire bandiraɓe baba salminama caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah e yettude on Piindi TV ko télé mo ganduɗa mo aduna fof heɗoto e radio ngo aduna fof heɗoto e yettude wondiɓe mum équipe mabɓe fof so on gari ɗo oɗon ƴeewa ko wayno gueɗe tabaske miɗa sikki saɗa lima puɗɗortoɗa ko goho so tawi haɗa lima ko goho puɗɗortoɗa kala mone dinna e mbaalu e nder Afrique ko ɗo woni goho sa andu sa anda minen ɗo ɗo min jooɗi joni minen ɓeɓe tekke ceekiɗo ɓeɓe jiiɗa min gandi baali ɗi sone gasa walla ɗi gasata minen min gandi ɗum ha min kaljiti e kadi minen ko ɗo woni yumma ɗo woni baaba tawde ko mbaalu kay wona nagge kala mone sooda mbaalu e nder Afrique men oɗo lues ko minen ɓuri wonde soodoɓe baali ngam daral fof ngal jiiɗa ɗo e nder Sénégal e walla e nder wuro ngo soɓe pini subaka maɓe gara ɗo ɓe coora e amen baali engoroɓe nawa dara keddiɗe ɗe ndeke ganda noon ko minen goni yummo o e ɗum noon e nder oɗo waktu e namdal ma tan ko jinmi widema baali ɗi puɗɗima arde hande oɗo ñalawma ɗi puɗɗi arde tigi rigui ko hande ɗi puɗɗi arde won hen noon ko minen katnoɗi arde ko waɗi noon nguura o ne tiiɗi nguura baali o ne tiiɗi saɗa jogui temedere par exemple temedere jawdi haɗa dawra journée 60 000 55 000 ɗum dawrata ɗum ɗi ñamata normal ɗum taki sa ɗi gari awa tabaske o fere o heewate majji baali ɗi ɓeydo tidde sen paami ko tahi baali ɗi lelɗon addude ɗum ko añde fere o tampina yeeyoɓe fere o tampina yeeyoɓe ngam sa addi baali ɗi mbalu ñamde mum normal tan ñamde mum normal ina ñama 500 francs 400 francs par jour ɗum woni ñamde mum normal so ñami normal ɗum taki kadi ko sodate joni ko wayno sac ripas jaranno mali o jaranno ko ujunere temedde jeegom ujunere temedde jeeɗiɗi ɗum min codata joni ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom sa gooƴe so teno ko temedde joyyi temedde jeegom ɗum min codata ɗum hande ko ujunere
sak Sénégal o sotteno ko ujunere temed tati ujunere temed nayi so seeri hande sotte ko ujunere temedde jeeɗiɗi beñuwar ndiyam sotteno ko buuɗi sappo hande ko capannayyi jarata donc ko yidde widema tan ko ɓeydi jawdi ndi yawde wasde arde ko fere o ne mawni ne tiiɗi gilay otoji ɗi ha ko ɗi ñamata ko jawdi way kono neɗɗo ni koko ñamata koko yarata koko safrate sa itti hen jungo ma tan a yiyat ko fewani hen ko bere baba so tawi jawdi leeli arde kadi watta ngakkene seeɗa manquere jawdi waɗa manquere jawdi nde koye amen tan waɗi noon won dilloɓe e nder leydi he ina mbiya ko joom jawdi en tawa gona joom jawdi en ko ɗum ɓeydi hay ko jiyata e nder politique aji mabɓe he hina metta min minen joom jawdi en ɓe min donki rokkede gueɗal amen ha min timma e nder e komin liggoto ko kono sa ari e ngal ɗo daral ko wayno président amen gonɗo ɗo Mamadou Amadou Talla so wi min janggo omo sohli ko foti wonde 200 camion baali air mo wi on de timmartan min gaddanimo ɗin baali ɗum miɗen jogui on hattan miɗen jogui ɗin baali ko heddi noon e nder koɓe gullata ko hay kamɓe heɓe taaro président o par ce que hande e nder leydi Sénégal so neɗɗo ne haala baali hay ministére o somo haala baali o foti haalde koye mawɗo daral o foti haalude tan koye mawɗo daral o so sohli baali ɗi kadi timma ha no ɗi poti timmirde ni yo haalde mawɗo daral o so haalde mawɗo daral o mamin gaddanmo baali ɗi ha timma so haaldani e mum noon minen jogui min jowata baali ɗi par ce que minen cusnata yimɓeɓe minen goni jaatigueɓe mabɓe on fanno hol leyɗele ɗe kewɗon addoyde ko ganduɗa ko on fanno hol leyɗele ɗe kewɗon addoyde baali leyɗele nayyi nanɗo cekki en kanji min ɓuuri wawde susnude yo addu baali leydi premiére ndi ko Mauritanie deuxiéme o ko Mali troisiéme o ko Burkina quatriéme o ko Niger ɗeɗo leyɗele min ɓuuri wawde susnude yimɓe mumen yo ngar walla wata ngar somin jamari ɗumen tan ha min dokki ɗumen lawol cuusal lawol arde birguiji mawɗi nan toon tawa aɗa foti sodde ujunere neɗɗo nodduma wima beele mi sodat ujunere walla mi sodat temedde mbiya ɗum sod temedde walla soda sa wi ɗum soda ujunaji ɗiɗi sodat ɗum tagui ko ɗeɗo leyɗele ɓuuri wawde nanude ɗo jawdi e ɗeɓi kadi tampinde en ngakkede seeɗa e nder jawdi ndino ardi ko caɗele gonɗe nder aduna ɗe hono rafi o ko on banggue jinnomi arde e enen gandi laaɓi ɗi heewano dañde probléme hayso tawi no hewno hikka kam ɓuuri ɓeydade ne tawno e ñaw gonɗa ɗo woni coronavirus hanki tan ministre de l' élevage woni Samba Diobé ka yaltina haala wonde omo yiiɗi laaɓi ɗi hotoɓe tampine hotoɓe lepte no fewi camion ngaji wawa addude e jawɗi ɗi beele kadi coronavirus o ala ko ngakki bonni e ko ganduɗa ko woni garagal jawɗi ɗi coronavirus o ina wayno tawi bonande nde ko temedere wonno hen 90 kañum bonni ngam won baali joni gonɗi hedde 40 kilo walla 100 kilo a godron ɗi ponno ko oto wawa toon yaade ɗi poti yaade ko koyɗe ha ɗi jotto godron donc e nder ko uddita joni ko baali ɗi mbawa arde ngam to ɗi goni to ɗi goɗɗi godron par ce que ko famɗi fof ɗi jarat balɗe nogas lewru ko heddiɗo e taske natti wonde lewru jomum en nodda hol peeje mbaɗata donc min mbiya ɗum peeje kay ngala hankadi surtout toon baali ma ha taske yewta wawa wonde ndeke ɗum noon ko corona o bonni affaire o ina bonni hen gueɗal so yimɓeɓe gandi ɗum kadi ko mbimami ina bonni hen kamɓe wasde haaldude e jomum en ɓe ne heewi so neɗɗo ari hande Piindi TV so yiiɗi haalde ɗo Piindi TV ɗo ko ma rewa ɓe foti rewde ɓe nde haala e Piindi TV ɗum ne woni hono ɗum ɗo tan minenne jawdi ndi waɗi ko lawol kono politique Sénégal neɗɗo huma jawdi gotiri an aɗa humi jawdi gotiri a wi ka éleveur min yeddanima ka éleveur min miɗa jogui ujunnaji ɗiɗi jawdi miɗa sikki komi éleveur kono an joom jawdi on gona gotum par exemple wonɓe ɗo ko feññina ɗo e nder leydi he baali ɗi mbiyaɗa laadum neɗɗo wima ko éleveur e nder temedere foof ko goto lemmoto hen laadum e nder temedere fof Sénégal ka yeeyoɓe laadum ɗi ene wayno kamɓene eɓe jeeya e ngakkinɓe golle ɗe seeɗa eɓe ngakkini par ce que ko kamɓe dokka pouvoir kamɓe goni éleveur en e dow kamɓe ɓe ngala baali neɗɗo joguima jawdi baali so layateɗi wona e nder galle mbatte min mi addi camion ngaji 5 walla mi addi camion ngaji 10
ana addi jawdi gotiri a rokkama 30 tonnes walla 40 tonnes min mi addi hedde camion ngaji joyi mi rokkama sakuji nogas est ce que commune gotum donc somi yi hen hooram mi dartoto e on fannu tigi min namdoto enen gandi mawɗo leydi ndi hokki éleveur uji kala kene tolno e 3 milliards taw noon koko ganduɗa ko dow ɗum ni namdotomi mawɗo leydi ndi hokki kene tolno e 3 milliards taw noon ko balle fewde noon e aynaɓe ko gandama won 13 000 tonnes aliment bétail mbete ɗum onon jiiti hen koye moon wonko keɓɗon hen walla miɗen nana ɗum e télé e radio ji kono minen ɗo e ngal ɗo daral baali min keeɓi ɗo 30 tonnes daral ngal fof no worno heeɓi ko 30 tonnes antono holno peccirɗon min pecciri ɗum ko par yimɓe ɗiɗo fof sac walla par yimɓe nayo fof sac noon min pecciri ɗum min mbaɗi koye hakkude daral he neɗɗo fof gonɗo ɗo min noddi ɗum ari saha debbo saha gorko saɗa jogui jawguel walla bortel yimɓe tata walla nayo ndendine sac walla joyo ndendine sac noon min pecciri daral ngal haaɓe gasi wonɓe keɓani 30 tonnes hedde ujunnaje nayyi neɗɗo aɗa andi ɗum wona wawa feccade ko onon dal affaire o en onon jawi ɗum no fewi min jiyani ko raɓɓiɗe haala ko min jiyani ko ɓuuri sellude ko fate état min min nanattane koye télé e radio ji ne haale tigi holko maynorɗa baba miɗo waynoro bandiraɓe tan miɗa yetta Allah miɗa yetta on miɗa yetta président men Mamadou Amadou Talla o gouvernement o wallanimo kono omo walli gouvernement o par ce que kanko ɗo woni joni homone nangue omo walla baali ɗi no jippori eno darori eno yimɓeɓe ñamri eno jardi eno baali ɗi jardi komin ɓuuri ɗo eɓde caɗele foof hay ndiyam min ngala ɗo min goni hay ndiyam min ngala ne wawi tawma oɗo aro e nden toɓɓere Allah jarama on jarama Piindi TV miɗa yetta Allah miɗen jetta on jarama baba Salif Seydi Sow ɗum noon ƴetten ko Lamine Diallo mo ganduɗa konko woni président sukaɓeɓe gonko ɗo ne tawno ko ganduɗa mawɓe mbawa yaade ƴeewi ɗum kono sukaɓe ne poti yaade yirloya ɗum kono kadi wallude hen sukaɓeɓe no fewi e ɗum noon a salminama Lamine eyyi madame Ndiaye kardi ko foof Allah jarama en calmini kadi dendagal kadi golloɓe toon to Piindi TV guila a gardiɗo ha yetti technicien ɗi kamɓe kala en jettiɓe kono kadi min jetti on onon ɓorniɓe ɓe kadi paɗe moɗon jaɓɗon yaade nangue juuɗon e ndiyam ha jottiɗon kadi ɓiɓɓe yummiraɓe moɗon nden noon ummiɗon koye galleji moon kono kadi garɗon koye galle moɗon sikki ala ɗo ko daral baali Sotiba gonɗa ɗo madame Ndiaye Sénégal ko 14 région waɗi 45 département temedde joyi capanɗe joyi jeeɗiɗi commune wone nder leydi Sénégal haɗana jooɗode muɗo ɗo gonɗa ɗo kono kadi mami haalanma Mali aɗa wonde muɗo Mauritanie aɗa wonde muɗo Gambie Burkina ha guineji ɗiɗiɗi e Niger foof nana ɗo gonɗa ɗo hande dekete noon siko tawi a yiiɗi yiide leydi Sénégal e leyɗele keerediɗe leydi Sénégal arɗo e daral baali Sotida ɗo ardi daral ngal noon ko musidɗo Mamadou Amadou Talla kanko woni président daral ngal kanko e mawnam oɗo mo ganduɗa ko Salif Sow wiyete ko kamɓe goni ɗo e équipe aji ɓiɓe gondi to banggue délégué ji e kala en eɓe balladira yimɓeɓe à 100% no golle ɗe jaariri yeeso madame Ndiaye tigi a jarama Seydi Diallo enen gandi noon o saaha caɗele teska ɗo e daral ngal ene wayno nana ɓooya no fewi woni ngakkere ndiyam saahaɓe mbiya pan yeyete ko 50 saaha temedere holno gudoton ɗum ɗo e arɓe ɓe foof holno ɗum holno mbete ndiyam no woodi cette fois woni hitande ɗo walla no wanoni ha joni noon wayi tigi ngal namdal ko ngal belgal mi saabu komi coftuɗo yidde jabade ngal ayi ɗeɗo barile jeeta ɗo ɗeɗo barile ko ha 600 jettiɗe cotteɗo Allah walli noon walli min kadi président Mamadou Amadou Talla ina waɗani min kadi feere wotere mi anda to dilloy haw dañi subaka foof e min gaddaneɗo secteur maji ɗiɗi ha tati ko ɗum woni ko min jarnata ɗo kono ɗo robine gonɗo ɗo huɓɓata ko 1 heure de matin 2 heures dartoto subaka tawata ɗo ndiyam no doga ndekete noon wadde so wayino noon so tawi no wonano o ballal Allah e ballal Mamadou Amadou Talla e délégué ji muɗum nden daral ngal ma ɗum ɗo ha ɓuura ɗum ɗo kono noon ha joni de emin jiiɗi gouvernement o walla min kono minen gouvernement o no ɗesi min yejjidde minen foof e wonde hoore leydi ndi e hoore daral ngal e hoore windere nde
nde wonno kala kono ƴeewe kono dañe jogiiɗo ngentel jogiiɗo ko sohli fof ko ma ara haa ɗo kono noon amin mbaɗa négligé no feewi amin belsinda no feewi no feewi no feewi baŋngeji ɗi fof noon ala fof ko arata hamin keɓa heen min jeeyi heen koye amen ala kono fof noon emin kedditane muñde nde wonno ko koye amen ngoni toon kono kadi noon hay mbeewde so accani tampude tan ŋatat a faami ko jiɗmi ko haal hay ɗum so accani tampude tan ŋatat wadde noon emin mbiya kadi gouvernement o yo waɗ feere kam o watta e amen ga hakkille nde wonno à 100% amin gonde maɓɓe kala kadi komin dilli minen sukaɓe surtout min mbiya hannde komin haɓɓoɓe leppi boɗeji président amen o e mawɗo délégué ji oɗo mbiya ala woto mbaɗe noon min jiiɗa ɗo nananede ko soofi min garta kadi min jooɗo nde wonno suka ina foti heɗade feere mawɗo nde wonno ko sukaɓe gontata mawɓe janggo eyyi madame Dia so tawi won namdal joguiɗa erango mo ko kadi nanama no feewi wiide bandiraɓe tan en jo parani taw en jokkan yillade ko ganduɗa ko woni daral o ƴewde kadi to gawɗi ɗi foof ɗo tolni o saaha enen nani kadi ko bammen wi ko fammini men ko heewi ko yimɓe pamano kadi e jawɗi kono kadi men Salif mawni men Lamine Diallo kadi woodi kadi ko ɓiyti hen ha heewi ɗum noon en jokkan tan golle ɗo e Piindi TV